en bismi ma dendangal wonbe do erendo tabital pulagu so dum benni eden teddinira wala ma biyen eden beltinira hono baba alfa umar modi demba ali hamad wala ma biyen babo a jodum on tan o giddire ndeke koko weti o direni damal e mojjere deydi jafa do woni inde ceerno makko o nde tawno ko taani ko simtino wuro ngo ko ɗum waɗi ngo wiya wuro leeli te kanko ko on leeli o innira ono wuro ngo hoore wuro ngo ha laati mum ene famɗi mo arani duusde nyalande sabu tawi o wowodiri e yimɓe fof te ala hen mo nyamlani moƴƴere ñande mum ko gojji ko wojji ko godal gelooɗi e dok